Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Ndeɗo windande noon ari ko holludema no gandirta alkulal mangal e tokosal. Sa ƴeewi dow to kori joyi gori nan toon, 1 2 3 4 5 wonɗo. Gorol dow ngol ko a adi ene wonde a tokoso, ko ɗon a haaɗi. Rewi hen ko ba mawɗo e ba tokoso ko ni foti ari ardi. Rewi hen ko ɓa mawɗo e ɓa tokoso ko ɗo ɓa haaɗi. Rewi hen ko ca mawɗo e ca tokoso ca gasi. Rewi hen ko da mawɗo e da tokoso da gasi. Rewi hen ko ɗa mawɗo e ɗa tokoso ɗa gasi. Rewi hen ko e mawɗo e tokoso e gasi. Rewi hen ko fa mawɗo e fa tokoso fa gasi. Ga mawɗo e ga tokoso ga gasi. Ha mawɗo e ha tokoso ha gasi. I mawɗo I tokoso I gasi. Ja mawɗo ja tokoso ja gasi. Ka mawɗo e ka tokoso ka gasi. Rewi hen ko la mawɗo e la tokoso la gasi. Rewi hen ko ma mawɗo e ma tokoso ma gasi. Rewi hen ko mba batta ko mo e bo ndenda wona mba gasi mawɗo o. Rewi hen ko ma tokoso e ba tokoso renda wona mba andu mba gasi. Rewi hen ko na mawɗo e na tokoso na gasi. Rewi hen ko na mawɗo e da ndenda wona nda gasi mawɗo o. Rewi hen ko nda tokoso ko no e do wona nda. Nga mawɗo ko no mawɗo e goh mawɗo rendata wona nga mawɗo. Tokoso ko no tokoso e goh tokoso ndenda wona nga. Ja mawɗo ko no mawɗo e joh mawɗo rendata wona ja. No tokoso e joh tokoso ndenda wona ja. Nya mawɗo nya tokoso. Ko nga mawɗo nga tokoso. O mawɗo o tokoso. Pa mawɗo e pa tokoso. Ra mawɗo e ra tokoso. Sa mawɗo e sa tokoso. Ta mawɗo e ta tokoso. U mawɗo e u tokoso. Wa mawɗo e wa tokoso. Ya mawɗo e ya tokoso. Ƴa mawɗo e ƴa tokoso. Hankadi noon garana koƴo mbawal walla garana qa mawɗo. Ɗo woni dural ngal ɗum no ala ɗo. Kono noon ganda koƴo mbawal tan lomtoto ɗo ara nata hen keɓa 32 walla mbaɗa hen qa mawɗo o walla qa tokoso gasi. Ɗo tan cippirta mbawa andude alkulal mangal tokosal. Ɗo tongi ɗo haaɗi. Ɗo so ɗiggi kalɗo mangal windaka jangowo, tokosal to windaka jangowo. Waɗa janga mbawa ɗigga. A hoolaki hoorema ƴewata ko bawɗo ngal ɗakkoɗa sara makko o serdan maɗe hollu maɗe mbawaɗe. A ronki dañde man walluma noddu en e 00221 117 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara caggirɗa a saggani ɗum jinmi. O ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama, wassalam.